en bi Agnam Goly eden gandi ngo wuro ko boygo tigi kono kadi ngo sosima ko adi hitande ujinere e temedde tati chapande nay e nay woni 1344 holi sababu en wiide non ko tugnade e wittoji hay dereji dokkudi en wonde gorkaji biteedo galanyam jettereedo ba umminoma to hayre duuri ha ko ganduda yetti don do nokku men Agnam Goly o mo wondi e almube heewbe o fofti non to ledde tengu saral kel jagaraf den satige o bismimo woni hamjatu mbele wawa jogade wurngo go be batti wiide Agnam Goly wuro sare hamjatu baba tiagal dum teskade wonde hodina e Agnam Goly bille nay de ganda do yimbe kala ni gonno hen woni ni hen winde tiaron winde ngappugo do ganda ko do woni do tala corona be gonno kambe en hamjatu baba en tiagal de be jehi non sal salbe ko den yetti ko dum addi laamu sal salbe kono kadi do wonno winde gelajo e winde jawbe dum do tan ni holla kumeden Agnam Goly tiagal dum don non ena wayne kanko odo satiki ali lakke o wurdi e ben don fimdi mum non ko kanko windudemo nyalawmo bo on galonyam ari e nokku meden hawri koy 1344 woni hitande ujunere e temettati e chapande nay e nay dum don non nden o dabbiti be gondi ha be ngurdi tiagal dum ena wayne ko gorkaji biteedo baba jettatedo talakoro kanyum ari e nokku men Agnam Goly on don baba ko kanyum jibbe jobbal ko jambareebe salinobe yawar boso damnga e ngenar kumpa ko dum Goly sare hamjatu baba dingiral sarwi dingiral sisibi dingiral maha e dingiral jama njolani sukabe mum Goly sare hamjatu baba do cierno tafsiru Mamadou Gadio firanno qur'ana faccira sariyaaji kono kadi lele Goly ko sinchu tiaren jobbe barobe choybe kunjobe jallube gajobe mbaybe e salsalbe Goly sare Agnam baba wuro potal e jokkere en dam wuro seren be jambareebe nden non ena wayno be ngurdi ko juuti tiagal dum ko nden tigi watti teskede wonde choybe naabe ngari nde wonno njaatiibe kadi ko on don galonyam jettereedo ba teskama non wonde galonyam walla e baabaabe tigirigi be arnobe e Goly ko boyi ko kanyimen gonno huufbe bindol tawi kadi nden jangde yahani no feewi kanko galonyam ardude e almube makko jangude ma alquranil karim ena wayno ko heewi ko kambe bindi dum taw koy demgal arab dum do non tiagal ari jippima kanko ne o yeki yiyondirde e on don nde o yetti o yiyondire on o bismi dum o windi nyalngu ngu hawri kadi ko yitaandi ujunere e temettati e chapande nay e nay dum tan holli en wonde satige o kanyum kam hodi e nokku men ko adi den hitaande haade woni ko kanko bismi on don gorko nde o bismi on don galanyam ena wayno o rokki dum laala duude mabbe non de garmi en 73 kawrumi koy e fedde bossoya mi hawrane wuro eno wadi cotisation wadi caisse wuro mumen mi kawrum ko bossoya fo ne rendi gila 71 69 72 eno badi crier caisse mais Agnam Goly won yow mi badani caisse Agnam Goly min komisi wadde ton caisse Agnam Goly mo golina fo kawde no bada cotisation won e amen andube dum won e amen be ganda dum min gadi neldude do fof ko 400000 francs min gadi neldude chaban jetati 76 min bi wuro go yo jigo gawri dum fof min gadi france min gadi neldude fof chaban jetati ujunere min bi wuro go yo sod gawri hokka wuro go nyam ko Alhaji Farijo on dira mudum ko ena on dira mum ko ena Farijo dira mum ko ena ndewo yalti Moussa Ba lumpi actuellement lumpi Moussa Ba ko sambarella be minen to bangabe ko min gadi fof ena hawra kam ne hawra dendangal dani yam ko be wonde France e on yobbe ko Goly buri wawde wadde cotisation ko Goly kadi buri nokin de caisse mumen parce que mbadi loi sa woppi e di ngandiri hitande on ko Goly fof fiata dum abi abdan de fedde ko ifrahasan de woppi wonde persira rewe makko ko Alhaji Demba Malal tiagal Demba Malal wonbe ganda soko won lombido hakkude Moussa Ba e Demba Malal lombidon ko Farijo Alhaji Farijo on dira mudum ko ena on dira mum ko ena Farijo dira mum ko ena
dum fof o rutti o yameri wonde yo jobbe naabe gittane legal mbele tigi baawo wondude hen taw kadi sertata e legal barobe ko ni dum ardi watta legal jobbe barobe tay wiyaka barobe e jobbe nde wodno ko baadi ko burbe sudi woni jobbe naabe o rendi woni legal jobbe e barobe bandirabe musibe teddube so tawi en duttima ha joni e ciosgol wuro ngo en teskade tigi on satigi mo ganduda inde mum wiyete ko Ali Lakki kanko